Assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Pindi TV to ɓe goni e dunde Baba Adam. Eɗen ɗo hande e centre Amadou Malick Gaye ɓurɗo lollirde centre Bokko. Eɗen goni ɗo hande e ñalawma Fouta développement. Fouta développement ko fedde umminde sabamde ɓamtude Fouta, fedde umminde sabamde ittude hokkere e caɗele gonɗe nder Fouta. Fedde nde noon ardi ɗum ko biyeteɗo président Ndiaye o jeeya ko to jumdonde masino toro. Fedde nde noon so tawi en belama eɗen mbawi wiide nde sosa tan ko 2018 ɗo e Sénégal faade joni. Fedde nde gila nden faade joni ko fedde nde ganduɗa ko jooɗinode ɗo hande ɓe bureau mo ganduɗa ko bureau provisoire. Hande noon ene renti sabamde darnude bureau ngo ganduɗa ene tambo golle ɗe ɗo e duuɓi tati. Kadi rutti kadi ene darno programme muɗum mo ganduɗa ko ɗum yuɓɓinte ɗo e duuɓi tati. Ene wonde kadi e projet ji ɗi ganduɗa ma hande bandiraɓe kolliri ɗum bandiraɓe ko yuɓɓinte ɗo e duuɓi tati. Fedde nde noon woni no mbiɗen ni ko Fouta ɓamtare, ko fedde umminde sababde ɓamtude Foutankoɓe. Fedde noon nde faltaki hay goto e ɓiɗɗo Foutanke. Fedde winde yiɗa liñam leñamako, yiɗa pecce kinde meɗen, kono noon yiɗa ko fedde ganduɗa ko a politique. Fedde kadi nde ganduɗa wi ko Foutankoɓe foof ene poti darade ndendina peeje mumen, ndendina gandal mumen, ndendina kadi jawɗele mumen beele mbawa liggade Fouta. Nde tawno haal pureɓen ke wiide saɗa walle waw. Ene hewno enen Foutankoɓe ko ɗamintoɗen ummotoɓe caggal leydi, walla ko ɗamintoɗen wiide eɗen paada e partenaire uji walla ko way noon walla ko way noon. Ko gonga ni fedde nde en andi ene liggodo e partenaire uji, kono ko fedde wiinde Foutankoɓe yo daro lang sabamde liggade Fouta. Par ce que enen fof eɗen gandi hokkere hande nana Fouta. Hokkere wonde Fouta nde noon ala ko hokkeni ɗum sona hande gara leɗɗe. Leɗɗe ɗen gandi kañum jogui gurdam, ko leɗɗe jogui aduna. Ko ɗum tagui fedde nde ene jeeya e premier projet ji muɗum lorde leɗɗe e nder Fouta meɗen. Won kadi ɗo mbaɗɗen ɗum e nder Fouta ha heewi sabamde miijade lekki ko kañum haɗata hendu, ko lekki kadi addata toɓa, ko lekki kadi no rendinta maaji e toɓoli foof. Te enen fof eɗen gandi so tawi leydi heewi toɓoli, remoɓe manji hen koye mumen, aynaɓe manji hen koye mumen, awoɓe kadi manji hen koye mumen. Wadde noon ko fedde nde ganduɗa ko umminde ɓamtude Foutankoɓe foof. Hande noon en noddi bandiraɓe guila e Foutankoɓe wonɓe Fouta ɓe waali wuren ɓe ha wonɓe ɗo e Dakar, won kadi wonɓe caggal leydi kono ha joni ɓe jeeya koye fedde nde. Eɗen dentuɗo sabamde rentinde haqillantagal meɗen, rentinde peeje meɗen, kadi mbawen darnude bureau ngo ganduɗa ko kanko wawata tambade fedde nde ɗo e duuɓi tati. Bureau kadi ngo ganduɗa ko Foutankoɓe fof kadi jadata hen, nde tawno woni ko mbiɗen ko dental woni doole, kono hunde fof ko haalda nandira. Kono kadi eɗen darno projet ji men ko ganduɗa eɗen mbawi tambade ɗum ɗo e duuɓi tati. Ɗum noon ko wiide caggal nde mbaɗɗen présenté fedde nde ha paari, bismiɗen kadi bandiraɓe notiɓe en ɓe foof nde tawno mataw won ummiɓe guila Fouta, won ummiɓe Thiés, won ummiɓe ɗo e Dakar. Enen gandi Dakar ene yaaji e caɗele hande gonaɗe ɗe, kono moon fof oppi haaju mum, oppi hammu muɗum sabamde arde hawridde hande e oɗo assemblée générale. Wadde en bismimama ɓe inde cellule communication Fouta Développement Sénégal et sensibilisation Fouta Développement Sénégal. Min kaalowo ɗo noon ko Salidja Madame Bassoum, kañum woni présidente communication Fouta Développement Sénégal et sensibilisation Fouta Développement Sénégal, kadi ko animatrice to télé meɗen Pindi TV. Caggal nde mbaɗɗen présenté eɗen tottiri konngol ngol président meɗen Idrissa Ndiaye, kanko woni président sortant. Tottenmo sen tottimo o bismo bandiraɓe o uddita réunion meɗen mbawen fuɗɗade golle so hawre weledal. ɗum noon mbaɗen astahfirullah laabi tati, janggen fati e salatul fati, ya laɗif laabi jeenayyi, yo Allah fewnanen ko mbaɗeten ko, o hokko waɗen hen lawol ngol ganduɗa ko peewal, gam barke rasulu alayhi salam. Bisimillah. Sembe e kattan mbawɗen tawtorede oɗo assemblée générale pewjinoɗo gila ko ɓooyi riwta cili kewɗi fode ko yidde heblade tan ha ɓuura moƴƴude. En jetti ummiɓe ɓe to woɗɗi, ummiɓe Fouta e ummiɓe nokkuji goɗɗi arɓe notitade e noddano ndu. En jetti USE e gardiɗo mum ceerno Aliou Ba
newnanɓe men ha mbawɗen jooɗade ɗo taw hay mbuuɗu en joɓani fof e yidde maɓɓe Fuuta e daranade maɓɓe Fuuta e andude kamɓe koɓe jahata ko e ko jahaten ko fof ko gootum yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En jetti wonɓe e groupe Fouta Dev hoɗɓe Sénégal e wonɓe caggal leydi rendinnoɓe jawɗele mumen totti men ha mbawen yuɓɓinde oɗo assemblée générale kamɓe fof e kuuɓal ɓe jettama ɓe duwanama aɓe mbiya yo Allah lomtin. En jetti kadi hatanteɓe wonɓe fedde nde dariɓe lang yo assemblée générale o won, dariɓe lang yo Fouta Dev won, dariɓe lang yo Fuutankoɓe gon. Eɗen jogini jettoru hertingu commission communication fedde nde e gardugol madame Salidja Bassoum mo ganduɗa koye peeje mum Allah newnani en ko eɗen mbaɗira assemblée générale o. Allah jarama ɓe jarama yo Allah sellin doole. Mi ruttantako présentation mo madame Salidja Bassoum waɗi nde e fedde nde. Eɗen mbiya tan ko rendini men ko Fuuta ko waɗi eɗen ummo te pelle kewɗe ene goodi pelle innitortoɗe Fuuta jahoje no Fuuta ɓamtori ko sikkude enenne eɗen mbawi remde lowre men e ngesa Fuuta ba sabu ngesa ba kobo yaajba gadden hen peeje taw peeje ɗe koɗe kese e wallodirde hen e ɓiɓɓe Fuutankoɓe wonɓe ɗo e leydi ndi e wonɓe caggal leydi wallodirde hen pelle ɗe gona laamuyankoje e ko laawol yamiri men wallodirde hen e laamu sabu ko laamu jogui eɓɓoji ɓamtare leydi ndi. Nden noon wadde kala keɗen jaaha ma yerodira e ko leydi ndi yiɗi koye ɗum ɗon ummiɗen ummaniɗen ko ɓamtare leydi Sénégal fof ha tengti noon e hettere ɗo jeyɗen ɗo leydi Fuuta. Fedde nde no chargé de communication wiiri ni nde jibinama ko adi 2018 kono tigi rigi tan nde wonti fedde Fouta Dev Sénégal ko 2018 ko 2018 jooɗiɗen jewtiɗen e koye men mbiɗen yen cegodir balaɓe ƴeewen ko ɓamtata Fuuta sabu kala ko jogue ɓamtare waɗa nan Fuuta so leydi ndi so nangue ngue so yimɓe sembilinɓe so jawdi ndi fof nan Fuuta teɗon e haale fof Fuuta ne limte e leyɗele ɓurɗe yaarude caggal mbiɗen ɗum ɗo ɗum wona laawol enenne eɗen gadda hen peeje men ndenden peeje e Fuutankoɓe ha mbawen ƴettude ɓamtare men taw ko ene mbaɗanta koye men taw kala garɗo ko hen tawata men. Ko puɗɗiɗen ko fewde joni gonɗen koye peeje no fedde nde heptinira sabu sa yiiɗi liggodade e pelle ɗe gona laamuyankoje a yiiɗi liggodade e laamu alay sago fedde nde joguiɗa nde nde heptine bolol ngol juuti kono alhamdulillahi rabbil alamina ko jinnoɗen ko hen Allah waɗini en ɗum fedde nde nde heptinama guila mois de janvier. Fedde noon jibinade e mois de janvier dañde seedan faago mum e janvier nden fedde konde heccere taw konde heccere miijo ngo ne yaaji peeje ɗe ne keewi ɗum waɗi eɗen cikki Fuuta de so Fuutankoɓe fof ndendi enenne en gaddi hen ballal men ma en nawru Fuuta yeeso. Ɗum ɗon waɗi enen jogui eɓɓoji ko ɓoyata ma en tottu kalfinaɗo ngal ɗon cetal haalane men holko woni fandare men ɗo e duuɓi tati paaɗi ɗi kono ko adi nden oɗon gandi fedde nde ande foti jogade yilorde mayre sabu no madame Salidja Bassoum haaldi ni jogiiɓe fedde nde gila nde jibina fewde joni ko jogogol tawo ɗum ko yimɓe tan rendunoɓe jogui katantagal sosde fedde nde caggal ɗum noon alay sago so fedde yeehi ha yaaji woɗɓe noddaɓe ngari notima alay sago fedde nde renda
hesɗitina yilorde mum ɗum jeeyi jonde men hannde nde eɗen mbaɗa assemblée générale eɗen kesɗitina bureau o ha bureau han kadi natta wonde bureau provisoire o wonta bureau définitif ɗo e duuɓi tati ɗum ɗon noon ene wayno ɗo ɗo kalten somi rowi kongolam bureau gonnoɗo o yani fedde nde noon ane jogii no nde sifori ko jogade yilorde mawde wiyetede comité directeur woni goom yimɓe nogasi goo ɗowɓe fedde nde on goom ko kesɗitintoɗo gueɗel ɗimel ngel e nder goom o eɗen cuɓo hen bureau ɗowowo fedde nde ñande kala on bureau ko yimɓe jeegom wonata hen ko président et vice président wonata hen ko secrétaire général e cukko mum wonata hen ko trésorier e cukko mum caggal nde cuɓiɗen yimɓe nogasi goo wonoɓe comité directeur o ko ɓeɗon joncoto cuɓo e nder mumen yimɓe jeegomo ɓe ganduɗa ko ɓeɗo ɓe goni bureau fedde nde bureau men hotan noon oɗon gandi wawa ɗowde fedde alay saago jogo commission ngaji taw commission ji ɗi miijanto fedde nde kala ko yahate taw commission ji ɗi jahata ɗum ene gartira ɗum e bureau ngo sen jeeyi ha dumunna nodden comité directeur o yimɓe nogasi gooɓe ɓen jooɗo ɓulno ƴeewa beele ko adda ko ne hucce wuro so tawi ne hucce wuro jaɓana ɗum comité directeur o so wonko woñi hen gonca kañumen ballodirta e bureau cuɓaɗo o ha eɓɓoji ɗi jiɗɗen addude ɗi Allah rokka men no nawruɗen ɗi yeeso ɗin ɗon commission ngaji noon en cuuɓima wadde commission ngaji jeenayyi ɗinni kadi ene wayno secrétaire général ma artoyi e ɗiɗon commission ngaji joni jiɗɗen ko huccande feere no mbatten ha darden comité directeur wonko heewi ko fonno haalede kono ɗo gandi ñalawma o woɗɗoyi saabu noddunɗen batu o ko subaka guila 9h kono on jii waktu nde puɗɗiɗen nde ɗum ɗon noon asaman ko asaman ndungu won hotoɓe nokkuji goɗɗi won hotoɓe ha Fuuta ni ɗum ɗon noon alay saago nomin lellirno batu o wawata hankadi yawrude noon ko ni tan wawi yawrude kuccenen ko addi men ko ɗo tan mbasen jonnude haala joni secrétaire général mawo janggu ille toɗɗade ko ganduɗa comité bureau exécutif jaltowo o on ne waɗi mon proposition so tawi en nanodiri e yesso maslaha cuɓtoɗen ɓeeɗo mbiyen ko ɓeeɗo goni comité directeur fedde nde so woni kadi won miijiɓe kadi non wona feere wonde yo gaddu feere mumen enen fof jewtiden hen kono nandirɗen ko jaggen ɗum ɗon mbaɗiren hono noon kono noon minen kam min ɓulnima nde wonno woni jogui fedde nde min puɗɗima annodirde e yimɓeɓe boni fof ɗo min cikki ɗo so waɗama ɗon ma wawa yuɓɓinde golle ɗe min cuɓima yimɓe min mbaɗi ɗumen proposé so tawi on jaaɓi oɗon proposition ko ɗum ɗon min jangganta mon so tawi kadi on jaɓani oɗon proposition ɗum min lelnat ɗum tan kalon holno jiɗirɗon saabu ko assemblée générale o ko on jogui konngol ɗum noon mi rowoɗo mi namdo dental ngal beele nde ɗon yiyande walla ngal ɗon jaɓɓal dental ngal ne jaɓi ɗum sene jaɓi ɗum min jangga yimɓe toɗɗaɓe ɓe so tawi dental ngal kadi ko feere wonde jogui dental ngal haala feere nde jogui ɗum ɗon noon konngol ruttima e mon onon bandiraɓe jeeyɓe assemblée générale beele jiɗɗon ko bureau o suɓanomon yimɓe wonoɓe comité directeur waɗana mon proposition walla jiɗɗon ko kala jiɗɗo jeeyede hen tan suuta junggo mum yimɓe gota so tawi nanodiri e joomum ƴetta ɗum so tawi nanodirani so tawi waɗi candidat ji kewɗi yimɓe gota kono noon paame so tawi ko ngal ɗon jaɓɓal ƴettuɗen en ummaki ɗo joni te nan hiira ko wawi hen wonde foof onon jeeyi konngol kaale holton ko woni yidde mon eyyi oɗon pooɓ on kalani taw ko woni yidde mon beele oɗon jaaɓi bureau o suɓanomon comité directeur soɗon jaaɓi ɗum poɓon son jaɓani ɗum kadi kalon
wadde ene wayno ɗum ɗon proposition o ɗon o jaɓama ɗum ɗon noon konngol artema an secrétaire général sortant kala liste toɗɗaɓe e comité directeur sen gasni ɗum ɗon comité directeur jonco suɓo bureau et commission ji artiri ɗum e dental ngal. Assalamu alaikum bandiraɓe, mi salmini moni kala inde mum e yettode mum. Donc no président haldini bureau exécutif sortant joɗinoma suuɓi toɗɗi en tout cas wonoɓe comité directeur. Donc mi jangga noon inde wonɓe ɗoɓe so tawi ene moti kala mo inde mum nodda kam suudo junggo yimɓe ganda ɗum jii ɗum wona comité directeur o waɗi ko yimɓe nogas e goo. Idrissa Ndiaye kanko woni kaldannoɗo e moɗon ɗo, Seydou Fedior, Oumar Ba kañum woni kaldo e mon o, Bodiel Diallo sayi o mon ɗo, Abdoul Majib Touré, Bandel Ly, Idi Bokar Sall, Abdoul Sarr, Ndiol Sam, Salamata Dia, Abu Wad, Mariam Adama Ba, Bolo Fofana, Omondo, Boubou Gadio, Soumaré. Elle est absente. Koumba Sall, Zakaria Niang, Alpha One, Alpha Faïda Dia et Fatimata Seck. Ɗum woni yimɓe nogas e goo wonɓe comité directeur. Bureau ngo ma liggo ɗum liggoto ɗum e président ji commission ji ɗi lebbi tati fof comité directeur o ene foti hawrude rewi ndo liggey baɗateɗo o ƴeewa ko moƴƴi hen jokka ko woni hen onca. Mbiɗen bureau exécutif o waɗi ko yimɓe jeegomo, président Idrissa Ndiaye, vice-président Seydou Fedior, secrétaire général Oumar Ba, secrétaire général adjoint Ibrahima Ndiaye, trésorier général Abdoul Majib Touré, adjoint Makoko Bandel Ly. Donc commission ngaji waɗi commission ngaji jeenayi, commission communication ardi ɗum ko Salamata Dia, madame Bassoum, commission projet ardi ɗum ko Idi Bokar Sall, commission toppitiɗo ngalu walla mbiyen finance Alpha One, commission organisation Boubou Gadio, ko fate cellal e jokkere en ɗam woni santé et affaires sociales Fatimata Seck, éducation et formation woni jangde e heblo non de ardi ɗum ko Zakaria Niang, gardiɗo les jeunes Abou Wad, commission des femmes ardi ɗum ko Mariam Ba, commission culture ardi ɗum ko Fati Aw. Donc ɗum woni wonɓe bureau exécutif o yante wonɓe commission ngaji jeenayi ɗi. Beele ko adda ko ɗum fewdirtimo mon walla fewdiraki mon, sono fewdiri mon on poɓat kam kollirno ɗum ɗo ne fewdiri mon. Bismillah. ONG Ngonmi, je suis la présidente régionale FAFSMO Matam, Fédération des associations féminines du Sénégal. Je suis la coordinatrice nationale de la Confédération paysanne, donc Ngonmi et d'autres. Donc Bamtare, et j'ai fait plus de 25 ans depuis toute petite. C'est du Fadior Nanikam et Fedende, c'est pour apporter, on a fordé, on a nat des bureaux de mais pour apporter quelque chose mon gandara ko expérience mon gandomi pour beydade legnolam pour beydude kadi wuram woni le foot. Et on a dit que foot développement
hande somin kaali Fouta développement heureusement ko minen tan woni ɗo minen tan woni minen futankoɓe emin jiiɗi bamtade Fouta mais aussi ene woodi tamit critère mo ganduɗa somin mbaɗi noonu mi joodima meɗen daara mon janggo e janggo je vais être vraiment je serai pas bien parce que c'est vrai c'est tout démocratiquement on mbaɗi bureau c'est bon mais on gandi yo hande les canevas des grandes ONG pour les financements soɗon jiiɗi vraiment financement ji mon yaawa wala son jeehi to partenaire son kollimo bureau mon il faut intégrer le maximum de femmes et de jeunes jafɗon kam pourquoi mbiɗa wi noon wona min wi noon mais ko les canevas internationaux peut-être ene woodi onon fof koye consultant uji kewɓe nan ɗo e salo ene andi ko kalanmi ko mais même dans les commissions même le bureau c'est bon si vous voulez si vous pouvez aussi réorganiser c'est tant mieux mais au niveau des commissions vraiment intégrer les présidents de commission des jeunes et des femmes maximum sinon vous faites un président une vice-présidente une présidente un vice-président jeunes et femmes ala caɗele nden so nawi programme mon maayi so nawi ɗum e financier ji automatiquement critère uji ɗe ɓe daarat c'était tout simplement ɗum jinnomi ɓeydo hen jafɗon kam ko rewɓe tan gardoto fedde nde saabu minen amin gandi ko rewɓe ɓe mbawi sen mbawi ɗo jooɗade hande eɗen kaala ko debbo koye miijo debbo ummori dari holli hen fulla e fayide ha ko rendina ko rendina mbawɗen jooɗade ɗo henne eɗen bata donc minen amin gandi ɗo debbo ala tani men Seydou Nourou ene wiyanno ɗo rewɓe ngala nayeɓe ngala ɗon de Seydou rewata ɗum ko miijoji ɗi ganduɗa gaddani wiide kala yimɓe fuutankoɓe ɓe jooɗi ene kaɓanmo Fouta walla ene kala haaju mumen kucce nen wiyenede yen mbaɗane central solaire mo ganduɗa ne waɗa alimenté tous les cours d'eau kala ɗo maayo woni e nder Fouta taw câblage ene waɗe ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa Fouta de wawa ɗum wadde mais ene watti hakkille e ɗum ɗon teɗo jooɗi foof ma wat défendre ɗiɗon idée ji ko wona ɗum ko kadi ganduɗon fedde wawa wadde en tant que association ene yiiɗi toujours ɗo daari ene waɗa ɗum défendre ko wadde créer des espaces piscicoles à grande étendue woni yimɓe ɓe joni eɗen nana ene mbiya ene mbaɗane pisciculture des bassins ɗiɗon bassin ji eɗen gandi c'est des initiatives privées komi waɗa goɗɗo waɗa ƴeewa ko dañi hen mais sinno ko sago tawa waɗe e nokkuji jaaƴƴi par ce que eɗen jogani ɗum sababu sen ƴeewi nokku Fouta no wayni so ilam naati kolowaɗe ɗe fof gontat ko ndiyam au bout de 2 mois jiyan ndiyam dogo rutto ha laaɓa yooro lomto ɗum ça c'est un phénomène naturel qui se répète chaque année fuurankoɓe no kucciri hen mais ça n'attire pas l'attention sinno ko sago sen dañi no waɗanede délimité hayso ko kolaɗe ɗiɗi tohose hen wotere e nder département de Podor ko heddi ko dans la région de Matam taw ganduɗa ndiyam ɗan waɗe piégé waɗe accompagné de micro barrage so ndiyam naati ha heewi waɗe piégé udde taw eɗen daña caalɗi mawɗi walla beeli mawɗi ko gawateɗi tan ɗum ɗon ko laamu di festival de Thilogne mbaɗɗo rawane o Fouta développement heeɓi no arde toon président waɗi rappelé joni ɓe gaddani min 800 pieds on instant emin cohluno lekkuji pour wadde continuer plan hivernal amen donc c'est grâce à Fouta développement c'est grâce à leur aide c'est grâce à leur contribution ko Thilogne Djilbel Verte wawi jokkide plan hivernal mumen mo joguino rawana donc nous remercions également Fouta développement Pindi TV fulɓe leñolam Pindi TV sande kiyamino juba wontala sande kiyamino ko juba wontala sande kiyamino ko juba wonta sande kiyamino ko juba wonta e bo jeelyo jemayo dilli nafi seydi mala jemayo dilli Mariam Bayo
Fatiya Majata Fatiya Majata cha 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 sande kiyiminako sande kiyiminako jubawanta sande kiyiminako jubawanta sande kiyiminako juba jaire jare koy wona jam Nyawama nyawida mai di deje cha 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 ya la wali go gai nyawama nyawida mai di deje cha cha meyu desal nelamba lambada lumidana balada lambal midara tan julare cha hey hey the development Futa koy dilli Jemaya oh ina fi Seydi Malo Jemaya yeah Yarimayo Borko jawla Yalla palel dale mayo Futa dev dilli Sali jawa jere Mariam polel salam tora Ibakan ko gida Sheriyum muba Dabumbule welu jeliyo Oh Alex Basum Jaundo Onko Chéri Sali cha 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 Onko Chéri Sali Onko Chéri Sali oh Alexi Basum sande kuyamino kujuba wanta sande kuyamino kujuba wanta cha sande kuyamino kujuba wanta la sande kuyamino kujuba wanta sande kuyamino kujuba wanta sande kuyamino kujuba wanta Bokar Koundoul Abdoul Majib Touré Idi Bokar Salam Toro Kodoyan Salam Alema Abu Samba Diop Hayo Pindi TV Haruna Dia Tawjere Banu Dauda Oh Ballo lañu lam Pindi TV cha cha Idriss Ndiaye président des présidents Gorko Njum Dolle Masina Toro Salimata Diawo Diéré président Fouta Dem président Fouta Dem président Fouta Dem salam ale modon on jarama on jarama merci beaucoup assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini on min juurima on eɗen ciftonora bandiraɓe tan eɗen ɗo hande centre Amadou Malick Gaye hande noon ko le 15 septembre 2019 eɗen ɗo e assemblée générale mo Fouta développement wiyata noon ko Idrissa Ndiaye o jeeya ko jumdonde masinatore eɗen ɗo kuccodiri e makko président Idrissa Ndiaye min calmini min juurimama e oɗo ñalawma hande min mbima kadi holno jiiruɗa ñalawma o yo jam salmitomo madame Basum Salidia eyi ñalawma o sona ko weltare mawde tan Fuutankoɓe kam noddude ɗumen notama tan yoni welema gara kadi garda kadi e fulla e fayide kadi ketto no moƴƴi ko haalte ko kadi dokka hen kadi miijo mumen jaɓa kadi hooladema ɗum kadi ko ɗum welama mawɗo wonande en en même temps ɗum ko ɗum teddede wonande men saabu so bandiraɓe ma foof ndendi
mbi ko an min kooli ƴettima gardinima an hankadi wonko waɗɗima ko tubakoɓe mbiyata ko tu n'as pas droit à l'erreur hankadi an ko lawol poccingol tan poɗɗa rewde ngol ɗon lawol poccingol noon ɗen ñaagui Allah yo Allah wallu en hen ewa allahumma amin Seydi Ndiaye e wiide tan hol erago hoɗa ɓiɓɓe fuutankoɓe foof par ce que ɗen gandi ɗum ɗo jutta kon hol erago tan hoɗa ɓiɓɓe fuutankoɓe foof ne garat tawta hen tawde noon mbiɗen ko Fouta woni ko mbiɗen ko serraɓe nani hen halpuraɓe nani hen jolfuɓe nani hen soninkoɓe nani hen wadde hol erago tan hoɗa ɓiɓɓe fuutankoɓe foof ne garat noto Fouta développement gara enen foof ndendinen doole men ndendinen peeje men ndendinal gandal meɗen pour wawde liggade Fouta. yo madame Bassouma an kam a gasni haala ka sabu enen ko ummini men ko koye men ummini men ko fuutankoɓe enen fof ken neɗɗo goto tan joote goyeteɗe ɗe Fouta enen eɗen cikki joote ɗe ko gonga ɗen tonde kono mataw ko heewi hen koye yebare men sabu kala ko neɗɗo daña ɓamto nan toon to Fouta to eɗen kewi ɗum haalde heddi ko yen jiilo peeje ɗe mbatten ha mbawen waylude gonagal men ɗum ɗon noon ɗum noddi ko enen fuutankoɓe fof yen dentu ko hunde sattude kono nde wona hunde wawde wonde fuutankoɓe fof yo dentu kala ko ƴettuɗen jogoɗen hen anniye taw ko anniye o ko yen ndendin jawdi men ndendinen peeje men mbaɗen feere dal no Fouta men o ummori e joote ɗe woni ɗe ewa Allah jarama Seydi Ndiaye eɗen mbiya yeeɓiyankoɓe Pindi TV o ko Sali Diam madame Bassoum arnoɗo hande waɗande moɗon reportage ko faye journée o guila subaka ha joni min ɗo min mbaɗi couverture journée o ha yettima ɗo guila subaka eɗen ɗo joni noon hande noon alhamdulillah rabbil alamin Allah fuutankoɓe Sénégal naɓe foof ndenti goni haɓere wotere goni yiyande wotere kadi assemblée générale o kadi rewi lawol hay ngakkande wotere ala hen yimɓe kaldi nandiri mbaɗi élire bureau ngo ganduɗa ko kañum tamboto fedde nde ɗo e duuɓi tati kono kadi darni programme uji ɗi ganduɗa ko ɗin woni ɗeɓe liggoto e ɗo e duuɓi tati kadi kolliti kadi projet ji ɗi ganduɗa kadi ko ɗin jiɗɗen liggade inchallah ɗo e duuɓi tati wadde noon Allah jarama on jarama